Jama TV ko onon jeyi, Jama TV wota goɗɗo ɗayno. Ko o télé ɗo woodi fewndo ɗo, ko Allah waɗi. Wonaa min dey, wonaa giɗo Jama waɗi, ko Allah. Télé on artun, o ƴetti ko duwa ƴedde kon, o yaade tan on, Jama on kadi jokki télé on e tammum on. Allez, avec les animateurs professionnels kadi wonɓe nder ga, hara en salmini téléspectateur ɓe fop, wonaa o ma o. Salminen neniraaɓe men ɓen e baabiraaɓe men ɓen e kala mon ɗa hoore ma, en tout cas, wiimi on hino ndaarde Jama TV no yiɗi. Ɗon anndi noon, siɗa faala kadi, ɗon anndi application Jama TV no woodi. On faami? Donc, ɗon kadi so naati tun ka paramètre ka ɗuma on ndaaray, on waɗi application, on ɗaɓɓiti application on, on yiyay télécharge on mo, taw on ndaaray télévision on kadi ka téléphone mon, ka jooɗi ɗo o. Hay si tawi aka nder ndiyan, hara ɗo ndaarde Jama TV. Ɗon anndi ko wiyetee télévision autrement. Fewndo añuɗa, saliɗa, ko kanko woodi. Donc, Jama TV noon ardi e mon vraiment e laaɓal, e nunɗal, émission ji labaaɗi. Min mi salmini neniraaɓe ɓen, mi salmini baabiraaɓe ɓen, mi salmini kotiraaɓe ɓen. En toriki Allah kala nanngaaɗo soka walla ka kaso, yo Allah ɗo yaltin mo ɗo cam moƴƴere. Kala nawnɗo waali, yo Allah yaltin mo. E kala mo Allah tagi ko anndanɗaa hoore ma no satti e mum ka ɓernde, yo Allah jontu mo hoore makko, yaltina mo. Mi torike ma Allah, fattike ma Allah, kala miijaniiɗo Alliance de la Sous-Région ko boni, yo Allah heedndir men e on tigi. Allah naɓir on tigi to, naɓira amen to, ɓay men hoɗanaaki ma ka boni. Allah, min torike ma encore une fois, Alliance de la Sous-Région, kala monaniiɗo ɓe e kala miijaniiɗo ɓe ko boni, surtout ma e côté promotion concert, surtout ma e côté piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, janngo goonga président Malal, koko waɗante hannde kon tuubante janngo, yo Allah heedndir men e on tigi. Yo Allah heedndir men e ɓen tigi, vraiment, menen, so a meɗen waɗde goɗɗum, meɗen sikkude ko sama kala tun, fija jala, ko e yewtugol e communauté on, fijina communauté on, ja woɓɓe kañum na ɗum ƴetti, ko waɗugol.